Pindi Radio. bandiraɓe musidɓe tedduɓe e suɓiɓe yebde e heɗade Pindi TV radio kala e mbadi kubal on calminama e oɗo ñalawma alarba 13 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ko ɗon tigui garɗen humnude aadi woni yettinande on jayde leydi Sénégal koɗi dawri e oɗo subaka hande hemnata hen ɗum koye Lasa Basare Lasa time jayɗe 13 hol jayde puɗɗortoɗen ko noon Amadou Moussa Allah jarama hade men fuɗɗade hay cayde wotere alay sago ganden holliɗi dawri Amadou Moussa jayntenkoɓe gaari e dawrugol campagne gonaɗo kono kadi holiɗi candidat ji jaynenkoɓe gaari hen kono ɓe garti aussi e Ousmane Sonko heptude droit ji muɗum civique woni so welama o wawi wodde ñande nogas ne lewru mars nduɗo kono kadi jaynenkoɓe garti e toɓɓe kewɗe ganduɗa ina tawe e nder jayɗe oɗo subaka hande kono noon jayde enquête holno dawri kañum ko nden uddita damal e oɗo subaka hande alarba ɓe mbi ko présidentiel 2024 forte pression sira Amadou Ba manam tan ko pression mawɗo woni hande dow hoore Amadou Ba tiyanen ko ɓe ni mbi ɗum jeeyi sababu on ɗon go candidat e coalition Benno Bokk Yakar ene wayno tan yowi candidat muɗum hanki gam ruttade ga e wuuro lamorgo ngo Dakar ne wayno noon kanko hoore makko ni habde ɗum wonde yo équipe o heddo toon to Tivaouane e ko taari kanko noon o yaaha o yindira e mawlidi ndi e oɗo jamma beɗɗo kanko candidat noon ɓe mbi tan o hucciti koye gueddere yoga responsable uji Alliance pour la République saliɓe ɓe wadde muyele mayo gam ha joni candidat on ɗon Amadou Ba e wiide jayde nde kono noon jayde le quotidien le quotidien e oɗo subaka ne wayno wi ko campagne walla campagne du candidat de Benno Amadou C Ba seul kanko Amadou Ba ne wayno tan mona haaɓe kanko goto tan woni hande o fitade no jaynenkoɓe mbiri ɓe mbi ko APR naɓe gaccimo ne wayno noon o noddita ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar gam yewtere hakkude makko e mawlidi Macky Sall mbi noon ko étape mbo Louga kame Saint-Louis o waɗanoma annulé woni dirtanama ñalawma hanki o ɗin konngudi sifaji kala nder tawi hello jeeɗiɗi nden jayde witede quotidien le quotidien kono noon jayde le témoin kañum le témoin quotidien e oɗo subaka hande ne wayno kañum ari ɓe mbi tan de ko survie de la majorité présidentielle manam tan gam oɗo majorité présidentielle wawa dadde ɗi sumgoji tijjaɗi Amadou Ba e Macky Sall ma jewtit ɓe mbi ko la dernière chance aujourd'hui manam tan ko ɗum fartangi e battidiɗo wonande ɓe oɗo ñalawma hande ɓe mbi noon kono janenkoɓe gaari yeddude ko goɗɗi ganduɗa ɗi ko jaltanode hanki ɗi ɓe mbi ɗo yimɓe mbiyanno wonde ko Amadou Ba woni baɗaɗo convoqué tawi ko chef de l'état noddimo janenkoɓe mbi ala ko kanko tigui Amadou Ba suuɓi artude ga e Dakar gam yewtide mawlidi Macky Sall gam ha joni yewtidde makko beele omo wawa hebde soutien makko total soutien président de la république kono kadi e jogo e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni lundiɓe mo e oɗo saaha e nder alliance pour la république donc Amadou Ba waɗaka convoqué e wiide jayde nde tawi ko mawlidi ndi waɗimo ala ko kanko suuɓi artuɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar en tout cas janenkoɓe ne jañi hen e helmu men tati nden jayde witede le témoin jayde source a nden ɗon ne wayno arti koye titole ɗiɗi cuɓiɗen haalde ko ɗiɗɗe kala gadortoɗen ko on campagne électorale janen ko ɓe mbi ko Amadou Ba ene wayno tan heeɓi ko tolni 17 maire tawi noon o heeɓi ɗum ko toon to diwan département mbo Tivaouane ɗum koye jillu makko toon hanki canki to banggue noon oɗon campagne mbadi kuɓal Bassirou Diomaye Faye saabima o wadde embouteillage monstrueux toon to Rufisque e ñalawma hanki o hay hunde yahatano to banggue autoji sababuni on ɗon convoi mbo capantati véhicule Idriss Seck ɓe mbi ko lamɗo tumum roi chez lui Khalifa Sall kañum noon ari ko ha joni heeɓi kañumne ha joni jaɓɓugal e saaha korka wulka no janenkoɓe mbi Ali Ngouille Ndiaye kañumne jaɓɓama jaɓɓugal pattam lamiwal titone wonnande ne wayno koɓe mbi ko laamu ngu ne wayno tan laamu ngu jaggunomo moddinimo wonde terroriste tumimo kala inde musde kanko Ousmane Sonko haadimo ni jeede songoji présidentiel kono kadi ne wayno ɓe mbi ko ɗon e ɗon ene wayno leader de Pastef o heeɓi ha joni fartange heptude droit ji muɗum civique saabi janenkoɓe mbi gam raɓɓikinade ko pauvre Ousmane Sonko kono noon jayde observateur nde groupe Futurs Médias nde oɗo subaka hande arti ha joni e Macky e Amadou Ba ɓe mbitande ko heure de rapprochement ngal ɗon pelbudaral ene wawi sabade ha joni ɓattodiral ɓen ɗon ɗiɗo kala
mordordo ne wayne tan ha joni ɓe mbi souterraine ko yewtete ko less ko président ina hucciti e défiance ɗin cadre uji muɗum parti e allié ji mum manam tan ɓen ñonguɓe juuɗe cali nangorande haalabta ceero on Amadou Ba ene wayno noon ɓe mbi ko hakkude on ɗon scène mo ganduɗa ko médiateur et rencontre programmé hakkunde ɓenɗon worɓe ɗiɗo kala on ɗon ka Amadou Ba noon yidde mumen tan ko yo waɗe ko wiyete ko rupture manam yo taƴdiral woota hakkude mabɓe e ɓen londiɓe en tout cas ɗum woni ko Dianenkoɓe jañi hen goɗɗum ko tawete hen ko secrétaire général du parti PIT interview vérité de Samba Sy caggal limogeage makko e gouvernement o wi woodi ko hunde yewtude e nder on ɗon remaniement ministériel hunde ganduɗa nde o wona jaɓowo ɗum o arti amnesty e wiide makko tan on amnesty ɗin ko goɗɗi o sunno kañum tigui saabi waɗedemo limogé kono kadi e soutien makko e Amadou Ba tawtudema Amadou Ba foof ene jeeya ittedemo e gouvernement o kanko Samba Sy mbo PIT ko goni makko ne jaaji e hello joyi nder nden jayde groupe Futurs Médias jayde la libération nden ari e réintégration d'Ousmane Sonko e liste électorale leydi Sénégal manam wattede inde makko e doggol liste électorale leydi Sénégal manam no pamer ton Ousmane Sonko ene wawi wodde caggal nde o harano ɗum ɓe koliti wonde ko agent judiciaire de l'état kañum tigui rewda ɗon kanko Yero Moussa Diallo ɓami pellital wasde tigui ha joni waddi on ɗon pourvoi en cassation Alioune Tine noon wi tan hande o ina ɗamini jaltal Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Faye e meilleur délai e ko fayi arde en tout cas ɗin konngudiri jaaji hello jeeɗiɗi nden nden jandi witede e libération Besbi le jour nden ari koye on ɗon walla mbiyen Besbi le jour ko nden tigui ari koye état du Sénégal ɓe mbi ko waɗi désisté en tout cas ma en gar e on ɗon pourvoi muɗum toon to yesso cour suprême yowde ɗum ɓe mbitande ko sukara korka ngam Ousmane Sonko sukara kor pour Ousmane Sonko ɓe mbina noon ko professeur Ahmed Ndiaye wi ko Ousmane Sonko ne wawi wodde so tawi ka yiiɗi ñande nogas nayyi lewru mars direct news nden ɗon waɗi ko namdal wi ko Ousmane Sonko ne wayno artirama e doggol liste électoral leydi Sénégal holtan ko Macky Sall jogori hen hebde to banggue gartam ko ɗum point d'interrogation Dianenkoɓe ne jañi hen en tout cas e hunde hewde ene hen on ɗon cohésion sociale kono kadi réconciliation on ɗon hani so tawi anka rapport waɗi beele Ousmane Sonko e Karim Wade kala ne mbawa jeeyede ɗin sumgoji moɓe mbiyata hono sumgoji ha joni sumgoji mum woni foof wawi hen jeeyede tawi ko poɗɗo hen jeeyede en tout cas ɗin konngudi jaabuji kala ne tawe hello tete e nder nden jayde witede direct news jayde las quotidien ari koye programme uji ko ganduɗa kañum tigui woni ɗin candidat ji ƴamoɓe lefol laamu sumgoji nogas nayyi mars 2024 golle sukaɓe ɗum ɓuuri hen wawde teskede ɓe mbitande ko regard croisé de 4 candidats manam tan kongude programme uji nayyi pottoji kala e saaha ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko ɓeɗo candidat ji nayyi Amadou Ba Bassirou Diomaye Faye Mouhamed Boun Abdallah Dionne wondude Mamadou Lamine Diallo mbo tekki ɗin kongude kala ne jaaji hen Cravane mbo pure Ali Mamadou Dia e wayno tan dillini Yeumbeul Sud ko noon Dianenkoɓe mbiri Boun Abdallah Dionne kañum ne yeehi toon ta woɓe ɓe o wi mo mumtu on ɗon accord de pêche mo yowɗum en tout cas so tawi ari au pouvoir ɗum noon ko Dianenkoɓe keeɓi hebnude en e hello mabɓe jeenayi nden nden jandi witede las quotidien Dakar Times nden ari koye natal Idrissa Seck ndamal de Kadior ɓe mbi ko programme de développement économique de Idrissa Seck un pacte pour transformer le Sénégal un pacte mo ganduɗa ko ɗum tigui woni ko inniri on ɗon programme makko ko tawi gueɗel hen fof jogui ko firtata pewon jogui firtata ha yetti on ɗon T walla E kanko Idrissa Seck noon ɓe mbitande ha joni ko lelni on ɗon programme gam ƴellidde leydi meɗen Sénégal ko guɗi makko ne jaaji hello jeegom e nden nden jayde Dakar Times jayde l'éveil quotidien ari ha joni koye nannugol walla ni baylugol koppereje leydi ndi itta ɗum e franc CFA adda ɗum e inde wonde woni on ɗon monnaie local ɓe mbi ko Khalifa Sall jabtima Bassirou Diomaye Faye ɗin jabtuji kala ne jaaji e nder nden ɗon jaydi Mouhamed Boun Abdallah Dionne candidat ko coalition makko wiyete noon wiide makko tan ha artisan ji ɗin ɗon ina wayno tan ina poti wadde ko wiyete ko mise en œuvre des chantiers de Macky Sall alliance politique Aliou Mamadou Dia ina wayno tan heeɓi on biteɗo Cheikh Alassane Sène Dianenkoɓe ne jañi hen ɗin sifaji kala e hello mumen ɗiɗi kono noon jayde l'info e oɗo subaka hannde ari koye koɓe mbi ha joni jeese ɓe ganduɗa kañumen goni ɓeɗo yilotoɓe pouvoir Dianenkoɓe mbi ko adi kala ɓurɗo famɗude duuɓi o
walla ni ɓe ganduɗa ɓe ko moyen âge no ɓe mbiri ina wayno tan ko 30 moyen d'âge mo ganduɗa ko 30 ans ɓe mbeyodiri no fewi Khalifa Sall ɓuuri hen naywude Pape Djibril Fall on ɗon woni Benjamin ɗin 4 candidat ji ganduɗa ɗi ko moins de 50 ans jeegomo ɓe woni ɓe goni ko hakkude 50 e 60 hitandi jeenayo ɓe ina wayno tan goni ko hakkude 60 e 62 en tout cas ɓe garti hen ko yewti ɓen kadi golle mumen to banggue ingénieur uji ɓe ganduɗa ɓe ko hakkillay mun jaari to banggue faggudu ɓe hen koto banggue domaine woni leyɗele ɓe hen koto banggue professeur uji en tout cas ko ingénieur uji joyo eɓe ganduɗa kañumen goni joguiɓe ko yewti koto banggue inspecteur en ko tato jangguinoɓe kadi ko tato en tout cas jani ko ɓe garti limore feccude ɓe ganduɗa kañumen goni candidat ji ɗi golle mumen e jeesi mumen e duuɓi mumen kala tawate hande nden jande witinde info kono jande stade nden ari ko yewiti ha joni e coftal ɓalli Ligue des champions européenne 8e de finale retour ene wayno Barcelone kañum tigui e Arsenal jewti e dawal bitegal top 8 woni on ɗon quart de finale Atlético Inter du Milan sous tension en tout cas jani ko ɓe mbiri Dortmund e PSV Eindhoven ɗum noon ko ɗum indicide jani ko ɓe mbi goɗɗum ko tawate hende wayno ko Boulaye Dia Habib Diallo mo ganduɗa kam tigui woni Junior Sambou e waji oɗo saha hande ɓe mbi tan de ko SOS buteur perdu de vue ɓe ganduɗa ɓe ko andiranoɓe markude bituji hande o donki yiyede soyne toon to Europe meilleur buteur sénégalais toon to tagal leydi Yannick Gomis waɗi chippé premier place mo ganduɗa kawoni Abdoulaye Sima goɗɗum ko tawta hen ko alhaali abri provisoire alphabétisation formation peeje ɗe Vinicius Junior jogani gam ɓamtude leydi men Sénégal ko noon jani ko ɓe mbiri Laza Bass guddirten roɓindo men jayndeji ko on ɗon odia dessin mo ganduɗa woni arta kala e saaha tawi ko janenkoɓe la turbine mbaɗat ɗum ɓen janenkoɓe noon garti koye ngal lonatal ngal jiiten ngal joni wala woni dow to junggo nano chef de l'état ko Boun Abdallah John 2024 junggo ñamoga ko Amadou Ba ɗum ɗon noon ko no pamirɗen oyto woni koye tournude gam hofade yande less hay paɗe ne ɓurti oto noon ne wayno ko tambaɗo walla ni ne fawdiri koyɗe en tout cas oɗo saha hande ne holliti wonde machallah vraiment no woni koye tambede yidde wiide ko hakkude ɓeeɗo ɗiɗo mo leydi ndi neno wiye wondene entre les deux mon cœur électoral blanche en tout cas hakkude ɓeeɗo ɗiɗo kala ɓernam to banggue sumgu nana fecci pecce ɗiɗi en tout cas ko noon ɓe goni wiide banggue Amadou Ba wi wonde ko la cagnotte électoral Benno Bokk Yakar en tout cas la clève goɗɗum mo ganduɗa kam tigui woni Boun Abdallah Dionne wi ko la cagnotte électorale de Benno Bokk Yakar le rêve voilà oga ko ɗum hoyɗi oga noon hunde koko saayi oɗo dariɗo ko Idi 2024 Idrissa Seck ne jogui ɓe ko sawru jogui ɓoldu walla ndun en tout cas wi wonde surtout woto jille hen indam e on ɗon business moɗon ko ɗum dessin ko kalaw actualité e kala e saaha ɗum noon ko ɗo guddirten to banggue télévision en jetti bandiraɓe yeɓoɓe en toon adimaɓe robido jayndeji so Allah lamɗo jeeɓi ko janggo Allah jarama on jarama Tindi Radio